Imagine gona ɗo a anda ma wona Jibril haɗa muña ndah kam heɓe siɓi ngari ɓe ñejjiti ɗum fo hande ndah debbo goɗɗo mi muñat tan ndah Jibril tan ƴewanmi hen itu bagage ma kora itu bagage ma kora ha caɗele ɗe usso ko ɗum tan woni ɗo de rakki mi wawa yah min mi ala ko wona dewgalam ngal te mi wawa yah mi woppa ɗum caɗele ɗe aɗa wawi joddade ha hol ndema min de komi sehil ma mi resaka min kam kalnama tan gonga par ce que min mi wawa ɗum sa andi noon an aɗa wawi muñde yo Allah wallu tour muñal min kam mboɗa andi mi wawa wadde ɗum supporté esiraɗo bonɗo en ƴetti fourno mum tan ne boynanma ne joƴƴinma hen ta wiyani ɗum a waɗani ɗum kala moƴƴere e aduna a wanni oɗo esiraɗo kala kono moƴƴatno a fewni pour wawde wadde dandude suudu maɗa kono sa andi kadi aɗa wuura ñam fo bojji ɗi gasata ɗi ñam fo probléme uji ɗi gasata jaaha galle mon ha diwto o saaha sabu hande debbo mo jinmi takko saram ko an ko ɗum woni ko jinmi baydi ay min gorko kewɗa haala ala ko kalmi hen min jinmi ko gorko tan jungo e poos walla konngol jawngol kono ratatata tan ne wayno to cung alkames ni min ɗum mi ala hen min mi yiɗa gorko kewɗa haala jungo e poos ɗum woni ko jiɗɗa wayno a heeɓi ni inchallah ko gaddumi ho mbiɗa wawma hen nafde mi nafa hen goɗɗo e goɗɗo so tawi ko ɗum tan yo wona hebbi mbiɗa yiɗi dokkam numéro ma sen won inchallah mami ɗum ɗo mami notene Rakki ko mbimami ko tan min ni hentene affaire ɗi mbakkam dépassé sérieux mi joɗoto meɗen miijo tan par ce que ɗum welani nak an ɗo hande a wawa woppu dewgal ma mbiya hani yaha an jaam jiɗɗa nder wuura he mais ɓe kodduɗa mbasi yiɗ jaam heɓe ɓe jeyani dal ɓe jeyani ko mbaɗanmi ko oɗo esiraɗo kam so woni ko min wonduno e makko galle koye kosam makko to mbaɗannomi legui o ñama tan o maaya astahfirullah ko ɗum ɗon tan esiraɗo bonɗo ko ɗum tan moƴƴi e muɗum kono taade mbiɗa aɗa wawi muñde muñ yo Allah wallu taade min kam mi resaka mi ittatama e dewgal ma ɗum tan woni ɗo il faut mi muña Rakki parce que Jibril teki te hande moom neɗɗo fo sa woni dewgal mum a duwata ɓooya hen wona hen ha fa a wawa yah goppa ɗum mais hande moom haɗa yooɗi de hakkude ma yalla ti hal baram ƴettuma halto gongol ti tu es toute belle là merci ma chérie ayi kam mboɗa yaɓi de mi yeyatma 5000 francs nak 5000 francs mboɗa yaɓi ɗo nak kono sa waɗi estate aɗan ko jinmi mbaɗa mo yummum maayi tiɗo merci ma chérie Amir. Ah bon? Ari ɗo de. Pourtant wi ngam mo rewɗo de. Cikarum noon o sobat tan. Mbimo an a haalat tan kono a rewata ɗon tan. Mais ɓayro ari ƴeewdam tan o waɗi ko feewi o waɗi ko yooɗi ha. Way o ari ɗo de. O ari machallah salmindemi o waɗi kam conseil aussi o tutti kam conseil badde solo machallah. Amir selam gilminen pamɗe minen jangguiri minen mbaddi foof ha hande minen bokki golle minen jiiɗi golle quoi neɗɗo moƴƴo adunam kan tan hemako tan jogimi confiance quoi kanko tan andi gueɗam foof sekkireji am foof kanko kanni parce que ko neɗɗo vraiment goɗɗuɗo e am quoi so ari ɗo ko poɗɗo arde par ce que mi yiiɗi aussi dandiron non ɗiɗi a faami min moƴƴi hen quoi ala siki Allah kam o hollirino ko sehilma ɓe so tawino o wonani sehilma o tinanima mbiɗa sikki ɗum jaranta ɗum waɗde déplacé o ara ha ɗo omo salminan mi haalnanimo noon omo tottami des conseils comme ça en tout cas machallah ɓuuri jaggudemo no fewi ganda ko sehilaji yonti mbiya Jibril yo yonti yeto Jalika
islam rokkiri ko balɗe jeeɗiɗi taw ko mbomiri kanko ñaami jeeɗiɗi e gasi ɓooyi an aɗa fawi hen guite ma aɗa ndaara a haalani so hiiri wimo yo yaw yontoye toon oto wat ko waɗetake sa waɗi ko waɗetake yimɓe mbima ko wiyetake nani ko yonta ɗo ko ɓooyan tawde woppumo wona ɗo ha ɓooya haw wowa joom suudu makko no moƴƴi o fuɗɗa yaade to an kan neɗɗo ko woni to ko yonani o no foti ko gila nden ha hande koye mum wondi oɗo garɗo ɗo heccanki tan ronki hokku ɗum wonde e makko ko juuti haaɓe gowodiri no moƴƴi nde fuɗɗa yaade to way par ce que aɗa andi yimɓe so gondi fof paamodir quoi te minen ɗi minen paamodir ɗum waɗi kala hunde tan kanko ɗum e wadde tan jiɗema hen jiɗema o waro tawtere ɗum quoi par ce que miijo makko en yonima way kono noon ko waɗi kono moƴƴi vraiment mais à part ça an hoɗi kiɓiɗa kam yaltini hoɗi jaltinta kam kollami wuro ngo mi andanga bon ɗum wona probléme ha yeeso aɗen oɗo saaha so yimi yiɗa yaltindema yimɓe ko haaloɓe mi añata yaltindema après yimɓe jiima aɗan an ka neɗɗo gandanɗa hoorema so neɗɗo yiima tan machallah ene wawa haalde quoi te mbiɗa yimɓe en kaalama hunde ko moƴƴa en ɗum tan mais oto heñum men jaltit men jaa mom nawa place uji fof inchallah mbaɗa visité duuɓi sappo yo duuɓi nogas tade tan debbo ɓilimo ɗon ɗum fof sa yi heddi ko o waɗa ko foti wadde ko yimɓe kaalayma ko foti haalde ko ɗum oto gembumo ɗum ɓettan hoorema sinno ko an wonno ala rokkira ɗum e lewru min an taw ko an ewo e joni noon an mbimami woto wat fenade hol fenade wonde ɗo o ko joom suudu makko de no o woniri joom suudu makko ni o ko joom suudu makko te o ko joom suudu makko laaɓi ɗiɗi saabu ko joom suudu makko e lawol Allah rutti kadi o resi ɗum daganimo oɗo no foti duuɓan wonde e muɗum te ko wonde oɗo ko hol nafoore waɗi an oto ƴeew nafoore ñande o naati galle o maleɗa o ñande mbayirɗa jeere o ñande mbayirɗa wuppude o ñande mbayirɗa defde fodde makko mbiya ala mbiya wana nafoore ko fodde makko di ɗum foti wadde ɗo de he tawde kay waɗani ɗo ko foti wadde ɗo henno ko kam ɗum kam wawi heedande hen yimɓe he gommi koye haalandema o yonto yo yonto e toon so yontama toon hande ko min makko wallahi ko Jibril yarna ko ka jarnaɗo hen yomin jarni min mi felanima koni tan gorɗa Jibril ɗum kalɗa fof ɗo ko gonga yimɓe ɓe kam a wawaɓe hadde haalde heɓe kala ɗum wawi wat maɓe kaala hay somi yaltani maɓe kaala en plus min mi wona guelma komi debbo ma sa yaltini kam haɗa foti yaltindem e kala koɓe hen mbawi haydara ala hen gonga de nanɗo mais ruroto faye mami yaltina ha mbatta wiidem hanti yoni mi tampi mi wawa yaade ɗum kam o joguen ɓerɗe ɗumi en tout cas ɗum foti wadde kam par ce que hay so wona haydara min hanti kadi ɗo jeeyami komi debbo desaɗo te ƴewɗo hay marsa hay mi anda hay ndiga ko gandum ɗo te an foti kam yaltin pour mi anda sa yaltinani hom goɗɗo waɗat ɗum d' accord ɗum mam daro hen mais noon min gueɗel gotel tan hawimi hen sen jalti min e ma wonno jali ka yiir ɗum so watti yiide enen ɗiɗi enen gondi eɗen jaa enen garta kiramen wo arde o yiir wonno yiir ɗum dal wonno mi wownanima ɗum ɗen kadi ɗiɗi waɗi mi softani pour wadde ɗum quoi Jibril an dal a wawa joɗode am tan kala ha haala men gasa tawa waddani hen jalika Jibril jalika ko debbo ma comme min komi debbo ma mi wawa à chaque fois sen jooɗe mbinama poten haaldude am eɗen kaala jalika ɗum ɗon mi wawa wadde ɗum supporté vraiment le reste yimɓe ɓe sa ɗo woni haɗa ƴeewaɓe a tampat tan haydara a watta hombo wima déjà ɓe gonani haalde min en plus min mi wona guelma Jibril min komi debbo ma lawol Allah kala ɗo belɗa haɗa wawi yaadu am kala ko belɗa haɗa wawi waddu am par ce que mbiɗa lewma d' accord mami waɗ ɗum inchallah ɓay ɗum jiɗɗa joni pourquoi pas jata nder suudu leloyɗen yontide
D'accord, tu vas pas la problème. Jadi Kak. Ça va? Ça va? Ay junno mi andi ndem. Mi ƴewtindima a jaggirani kam neɗɗo e nder galle he jaggirɗa kam comme no morso foɓere ni sa welama pompa sa welama liira nde tawno noon a respectanimi a jagganimi ko min woni miñum Jibril jaggira kam komi ƴeeke kono noon taade fof woyi noon a jaggirani kam noon mbaɗa andi noon morsoje dokkata kam de limce ɗe taxma yewademi kono limce maɗe noon mi rendini nimaji kanje fof aɗen ɗo e mbuuso jaggu Penda ɗum mi jaɓata ɗum min simen waɗa mi waɗat ka Allah tagi te Penda an simma waɗan mi fotmo waɗan ka min Jibril kono min mi jaggirmi comme mi jiidirmi yumma baba an ka hemma ɗum ka jari ɗum min mi wona gañoma artir hakkil ma Penda min mi namdakima ko mbatta e ko jiɗɗa anani an jaasi gaño an ko mbatta ɗo ko ɓuuri gañu ani ko jinde andindema min mi namdakima ko ganduɗa e ka anda ko mbatta e ka waɗa en jinmi andindemo min kono jaggirɗa kam e galle ni jarani min hanti cehilagal men yo haɗɗo salminago bi boom mi wawa ɗum salani kadi hakkude julɗo e julɗo mais sa salmini kam hoto yeccitomi ni ko ɗum jinmi haalandema hanti noon bandam ari ɗo mi dañimo pijjum mi dañimo jaldum mi dañimo mbaddumi gueɗam taw surtata kam te sa yiɗa bagage ma o okki bagage ma o mi sohlani hen haydara ɗiɗo ɗeɗo morceauji ɗeɗo limti takma wiide aɗa yewo kam min a yewata kom a wawa kam yewade Hadma what them nobody mami mi meda mi jadi ma jam for me jagiram no jagiri mami Jamfa mani Jamfa mojani Jamfa mani Jamfa mojani Selagal nati wode o jama Jamfa mojani Muburla holade yaldiran mata sekat mo Oh, désolé. Je m'excuse. Mbada. Pas grave, ça va. C'est Ça va bien. ça va. Eh, ampun man andi. Manki de. Ça va bien. Aboya no njahna da. Jun kumara no da tek ma de. Kad cho tek kes. Jadi non, jona tigin karis ada sulit ini. Da awaya non. Ça va. Eh, kuñ. Teke kese. Wala teke kese de. Mine gina mi yahanno wañi. Penda o noddi kam waɗi kam intercepté. Pour min o kala warat kam sa. Kam Jalika nanani nanana ko perɗa kam waɗan fof. Nini ittu tekke ma ittu bagaseji ma. Mi sohla. Min ɗum an min mi jaɓata ɗum. Na min simi waɗa mi waɗatta Allah tan taki. Mi so asa yuttin Penda rufi bagaseji ɗon escalier he fo yihi bolejum. Cey Penda. Mino galle ha. Mi dañ problème quoi gallo. Asel
Ça va? Ça va bien et toi? A fine jam? Jam tan. Ça va? Ça va, alhamdulillah. Ngarno mi haalandema ko. Neɗɗo ma. Mi nawtanimo limci ɗe o sodanno kam fof. Mi nawtanimo. Mboɗo soodi hoɗe? Kanko dal o waɗi kam tan ko sinuwa menda japonais. Kala to wirti Fuggi Jaay o waɗa e mbuuso addanami. A nandu heɓe noon? Wona ɗum kalani. Mbeɗa mi haalama fulla mi fayida mbaɗa jalami. An ko jinmi andindema. Jinmi holludema ko ƴiiƴe mam ari ɗo. Andi tan ko o hirat hakkude men. O mande enen ɗi so en goni haɓɓere ko enen mbawi. Gandinama noon min mi wona neɗɗo Fuggi Jaay. Enen ganduɗen koko waɗi valeur. Neɗɗo rokkirta koko moƴƴi. Ha tengte noon ko woni ƴeege. ƴeekiraɓe hande ɓe dokkirta ko vaccine voile uji mbasin ngaji mais wona yaade aɗa Fuggi Jaay mara neɗɗo ummiɗa fof gadda totta kam. Penda a waɗani reconnaissante de. Après tout o soodi ɗum hokkuma. En plus a ɓornima ɗum. Jarano. Aɗa andi ko kalantuma an ko mbimami ko accu hen hakkille ma. Ko heddi ko noon ko hakkille jokkita ɗum. An bo holko gonɗa e wadde ɗo? Ndiyam de ngolnatnomi ɗumnani naggat suudu waɗa fewol toon seeɗa. An kam ni tan. Galum ganduɗa hoorema neɗɗo wonake noddude yimɓe e jaam kamɓe nodduma e bone. Teddungal neɗɗo waɗatma teddungal ha par jaha dutta ɗum mbaɗira ɗum beltiraɗa pour rek yo jomum sek walla non mais min Penda mi anda tan man wayni quoi. Penda joni ko change complètement. Mbiɗen ke mbaɗata ko ɗo fof sababu ne wonma muñji mais noon o gandanɗa hoorema so yettin ɗon e ranti min ot ƴeewayam de kala ko waɗma routine par ce que mbiɗen ɗum safrata fof quoi par ce que ni an a maslodirama a waɗi négocié a waɗi fof mais ha joni jomum men donki tan tuddem respect pourquoi holko ɓurma wona nene wona baaba wona jikku moƴƴo jum woni e galle tan wat ko wela là c'est trop hein ɗum ɗo wawi yadde te mi jaɓata ɗum. Jibril min mi teftatako ɓe haɗɗum andi min an ƴewanmi hen so woto wonno haɗa adda haala cewɗi heɗum yana dawam kadi mi sohla ɗum ni hen tene. An ala ko ganduɗa so wona teddungal an teddini neɗɗo tan ganduɗa a anda goɗɗum pourquoi an waɗma ni est ce que waɗa mérité waɗen ni Penda woni ko ɓurti ɗiɗo balle tan société men on jiɗɗom nawde pour o yataon liggo mi haali ham tampi wi kam no ɗo jottomi rewma e ndefan kam mbeɗa ñaama Penda woni hoɗon. Jibril woto wonɗo haɗa adda haala heɗum yana dawam kadi min ko gonnumi ko ni hen yoni s'il te plaît woto wonɗo haɗa laya haɗa adda haalaji. Jalika comme ñaguiɗam hoɗo waɗa hen si accam yiyama haalɗumen henam par ce que trop c'est trop hein. Jibril non Jalika trop c'est trop quoi. an yimɓe jooɗo ha o tokkirtani joni par non holko addi ɗum taw gaz o gasna gas gasi oɗon jogui kalis gas woni abbo hande e lewru mbiya kalis gas koko gasi joni par dal kirtoɗa. Assalamu aleykum. Waaleykum salam. Nen baba mbaɗon tampere jom to nen baba wonko Penda watti kirin gongol min muñi noon hamen tampi te gilden ha joni Penda ko accida e hoore mum en wat ko wela e galle he hay goto jaɓani hen haaldi te min mbeɗa andi min ɓe wawa safrude ko waɗata ko ɗo foof kono wonko gañimi neni yoɗani Jalika façon teddugal fof wanni ɗum Penda kala façon moƴƴere o wanni ɗum Penda noon jottaka ha handi rendin Jalika waɗatno ko ɗum forof waɗɗum e mbuus addu ɗum ha yeeso Jalika ruf wi natti yiddi
en wat provoqué Jalika rek an ko woni ko dino dale ngol mi yima tan mi hettinima amber sa yi kam awa harminde mi an andu kalda an ɓuri andude ñande fof kala no yimami miɗo ɓeydo weltade tellement beauté ma o ñande fof aɗa ɓeydo fewde aɗa ɓeydo yodde wonno Allah ko fewnuma tan ha yoɗi ha feewi sibu Allah sa yi kam poɗɗa ko sentade mi an hay lawol ngol ndewmi a fota rewde toon min jikkuɗa gorko baɗano ma ni ne noddami min mboɗo darto ko tagi aɗa haala ɗum walla a yejji ko mbaɗɗa sehilam ko a yejji ɗum ko erreur de jeunesse ɗum ɓenni le passé c'est passé ɗum ne heɓa neɗɗo fof ala mo juumata l'erreur est humain ɗum wondi fof sofde tawi ko neɗɗo wonno wona ɗum o fonno yoɓde Jalika on fonno yoɓde Jalika goɗɗum wona yaade irtoyde ko waɗanoma fof ngara tottama ko ɗum tan woni ko garɗa ɗo tan aɗa fasa tan aɗa walñito teddungal dasatake rondet neɗɗo itti jawdi muɗum hokkuma hay sono mbarodiri oto rokkit ɗum te oɗo ay jorngol uccutako o hankinni koko yoori ko a udditanno hakkille makko hen piyamo hami ƴeew kaalo ɗum ko an ay mbambuɗama ɗo oto yejjit noon ɗo o ñiɓotako ɗo on kam ko ni tan ko Jalika waɗi fof ne ɓenda so penda waɗi walla mbaɗi tan kaalol so penda nawtanima wonko tawi aydi ndu addi ɗum ko onon goni joomum en ɓeyto ko araɓe ko resaɓe ɗo ko joni tawti on nen haalde pendo haalan pendo gonga nen pendo no wonirata e galle he ana defani a wuppani a fobrani a yahani nelal haydara waɗani ya jooɗ aɗa andi payi min no mbaɗumi e joom galle makko goɗɗo no andi ɗum te ɗum ɗon ha hande a yejjitani ɗum an jikkata tumma ba ɓornanoɗa ɗum tan ko rewɓeɓe fof jeeyi ɗum mbaɗa sehilam ko mbatta ko ha para jiɗa ruttitade yam jikkata minen komin bal buntu tomin beela fof hamin bunte an aɗa woni sehil Djibril aɗa yaade mum guila e cuka ko ha mawnuɗon poɗɗo no poɗɗon ni hen kañum resa debbo jiɗa debbo makko pour fijirde mbiya ko erreur de jeunesse wondi tan ko hirsinade te so wonani ko kanko jagguno kam ay sehil ma o ɓi yumma mo noddata e sehil ma ha aduna fof andide mono tawno komi haalnimo jikkuɗa Djibril ko haalnaka ko ɗum ne mboɗo welti he min jinnon ko Djibril tina anda hol an o anda hol ndur rawandu jogui aɗa andi hay sinno mboɗo ƴeewa gorko wona baɗano ma ni ƴeewande mi yiilakima mi contanima par ce que mboɗo andi a wona gorko neɗɗo bonɗo jasɗo rawandu so ari tan yiiloto ko an min mboɗo andi ko hokkuma ko min mi hokkatama ɗum arede ɗum ɓenni gasi joni kala ko garɗa sodde ɗo min yoɓata hol yonno yoɓatɗa anani an mbiɗa t'inquiète pas mbiɗen bowal mbiɗen gaari oto mi bowal après mayen ko wondi kam e oto ma mami yoɓ joni joni ko wondi kam an ko sa yiɗi wamma déposé joni joni mi nawonma déposé galle mi nawma mi yoɓan foof kala ƴettu ko sa welama ƴetta ɗum ɗo supermarché o foof mi nawata an mi sohlani mbuɗuma onon ɗum ko jaam
mi sohlani mbuuɗu ma mi yiɗa mbuuɗu ma kala ko jobɗa ɗon mi yaafaki aɗa finde waare no wayno jampini mbiya ɗo kam esa ari mi wonma déposé mo mbatta déposé jikkuɗa min komi n'importe qui salla jaaɓi min e maɗa ma andu ko rakki hokkuma ko min mi hokkatama ɗum taw ka imbécile min ɓuurma wonde salla jaaɓi somi sertema ma andu ala ko gonɗa oko neɗɗo aɗa ƴeewa ko pusata ko gallo tan mbiya yawat yiya ɗum hatta e hoore makko de mbimi so jooɗima ɗo liggaki kanko teyi a faami rewɓe ma ɗiɗo nanɗo e galle yo liggu an mbiyata anda so rewi lawol hay leyla fotani liggade mo gadduɗa ɗo henne no naflata o ala ko wawi fewnude haydara no woni laalogal tan no adda e galle ko on tan fonno jogade liggue galle o aɗa ko jinmi haalandema penda haydara ɓuranima e galle he ala ko mbiyata yo yawo liggoyo a faami ko ɗo jooɗoto o fewno hoore makko ha feewa ha gorko yiɗamo nawamo o resoye so yonti reseede ko ɗum tan woni ko kalantuma te ñande hen a haalimi woppiri noon aɗa ɓeydo joni no mbadde ɓen lelo ɓen liggo he de kecce oto addu ɗum ɗo hen mi haalnima on teyani ko gonɗon ko min tawi ko min goni ko ka woni mo teyani woni ko a hola ɗum takma arde aɗa fasa aɗa walñito nene min dal gueɗel gotel kalne mon mbimi o attiri te ko on noon mbeɗa ñaagiri moon saabi Allah yo yalte on tout tranquille force ay ngol lawol noon nokku fof no wadde on ma jungam ngo memmude te muñal ngal so wonde hewrat boom so ɓoy sen nandata ñakkut fayit ni o muññi on on en sikku maraw jeli ka koko hulɗum walla hoɗɗum te wayan noon wi mom noon kala ko waɗi yo ruttin mom an a jarama a waɗi kongol fili gonɗuɗa ka teyani ɗo mo teyide ko haalama ko mbiɗa ya foftina ko haalama ko gon mbiya ya foftinam an sa yonde mbiya ya foftinam won tampinamo ɗo an tampini ɗum koye haalante aɗa nani fo a tampani saka fo waɗano gila atan ko wona joni waɗata hande noon ma waɗ wona yi kam min aɗa andimi de aɗa ɗum ma waɗ oto ƴettu fenade aɗa ƴette a fo cukalel foftina walla noon on fawɗa ko muñal wawi fof oduna Allah jooɓa rokkirta ɓesgu so Allah rokkima an jeeyi so haɗima muñ Allah ko joom yurmede woto ñoheemo woto koynemo woto bonni gurdam makko Allah joomam ko joom yurmede oɗo kelmine aduna ma aduna ko muñal wawi fof oduna Allah jooɓa rokkirta ɓesgu so Allah rokkima an jeeyi so haɗima muñ Allah ko joom yurmede min koye mi ronki famodirde e siraɓe min koye mi ronki yewtide jekiraɓe sabu mo ɓesna